Assalamu alaikum jama julbe haray mi hewri kam fop la landis ko jawontre parti jimo Allah taw hara ko jawontre parti jimo e yi ko fewndi kon ka leydi meden en andi hande kadi sama kala lanni déjà labani déjà hay France ko be yalti kon do be wadi dubata ko do fi weebi tangol Guinée on fu yo Guinée immo darto me bayno Guinée no jodi no ayinde dum do fi be jonnede auto e di auto je de be wona jonnede ko buuli mabbe ni di buuri be onno jabbude jon okkedo ko buudi mabbe jabe si don fala acce don si don fala kono wallahi ko fewndi den do fewndi den do hande situation ko fewndi den do hande un seul militaire peut sauver la Guinée, un seul militaire peut sauver la Guinée. Les militaires au pouvoir, s'il vous plaît, aidez-nous à sauver le pouvoir, à sauver les Guinéens, s'il vous plaît. C'est ça qu'on vous demande. Ko dum tu wa don wallu de Guinéens, ko yon sauve Guinéen itombe nde si certaines de be woni mudundo. Sauver Guinéen be itombe dun lo. Sauver les Guinéens, surtout les forestiers là, les certains modi hino laban no Mamadi Doumbouya. So itim Alpha Condé o ko renverse no don Alpha ado renverse mo hino laban no so renverse mo Guinée habidi e Mamadi Alpha Condé aw do kadi kala militaire jo renverse do Mamadi Doumbouya Guinée fop kadi wonti de makko sapo o sauvi la Guinée Mamadi o sauvi la Guinée c'est vrai mais o ari o kila Guinée kadi e erreur sita ko Alpha Condé wono parce que siko Alpha Condé wonnoni ni hanno joni en gaynidi e makko mais baytun ko Mamadi Doumbouya en fop meden en ngandi militaire jo memminido o ko sokugol mo waramo itamo yore bibbe makko be immode daroden général Sadi Bakuri Bali ko ni warira commandant allié ko ni warira be fop mabbe ko ni be warirte goto o mo no yidi do sen manaki fi makko o warira mi hiido Mamadou Yasin batakuru be wadi ni do ka hak ala problème wade kala ko faale do mais ande tôt ou tard ko militaire yo renverser yo tôt ou tard militaire yo pour éliminer Mamadi Doumbouya dans la lutte politique franchement c'est normal goto landi tuta ko hay alla landi tuta ko immode ndaron ko duwa don ko be mi sikkay no don andi 5 septembre yimbe be Mamadi ben wari ben ko kude to labani en fop meden déjà ide ngandi be do be confisque pouvoir on sen jodi ke do paytum be wadi o constitution mabbe référendum wondo arde do be valider mo few be valider référendum jam wala nyalla kadi be confisque pouvoir on lanni sidum no feyi ande baytum wetani en labani en fos immode waden ko duwa kun kaleli sen immaki o saydo enen tigiri en ande way en wadi erreur kala suten do nini Mamadi Doumbouya o saydo baytum nini be fala soutenance yewtono be gonga be fo yi tawti be hande kadi be watti wolinede fenande be watti golletirede be wattama nangirgol boddi nangitirede boddi walla jodo den hiyen ko fe mabbe mais ukka hite modon hi kaw fop modon onon tawtu be ndi genari do jodi be tawti Mamadi Doumbouya o say ko nen do on yira gite mon nen e bale do fop mede den andi sukabe on be ben warede en fop mede den ayniti dun den jodi hide andi fi dun non jodo den do kadi ndare Mamadi Doumbouya kadi ko be on ko wadde kadi mais dum wawata marsude si be sikki non pour éliminer définitivement celui dans la lutte politique c'est impossible galbe afiri o galbe afiri be wawata dum non be arube tayon non donc si be sikki be wada bêtise go hore amen do men minoditi jamala Guinée fop kala ko wontiro e nder aduna mo bondiren en fop meden jonindiren jude men akken ngaygo hakuji meden akken piwol goton ko ala na wonana wata empêche affrontugol ogere mo wonde mudum do de satene de wonde mudum do de billare de wonde mudum do ngal nanganga wonde mudum yurmondire fino fekkine nini hiden nangi hiden bitti hiden tampi o saydo ko o saydo duwaden jonindirgol juude yurmondire fino ittiren be sutide de ko lamudo si kanyoton baytun noddama fi mudo mbudi walline mbudi mon ko woni yeso itta kompa ko dumi mari ko minata jama Guinée si dum no fe'i ande hunde wotere programme jidi non yarirde ni be do yaltanebe terre à terre